عليه تقلان مفكرين ده الله سيوه فوتي نرى مع الله الله كل ما كنته يرى شكرا بمبا جسيكو آمد شغل مورم نين ودي دو دو ميكرو ما يتفنو فامي واتنا ليدي نيكو بيأتي موسيمو يتو مبوري Yaya Mamudu gurdo Samba kanyum jogondirmi fodore illa rawani wadande dum bandu bi adam fudan totede golle mud needi e nafa yo golle jando o mo jogi dum kanyi e jando mo ndiyam mi kabin woni jonde mudun e mobil kak may ngari sarsate bidikaji kofuluji resirata kalisi mud kanto andira Saya yi jallube nango tawa ana jogi kaabi duretedi beewi mu bokum mo saki ke mudum bangi nano to yurmeede kanyi e yidi wondi oto bangi o bi suudu dawla podam momi odo bandu ndi momi bandu ko do funato o leydi ni so Allah jabi fu o acca fa nara do makko do o ma ngardidi enani reede ko leydi ni wala joni Insya Allah bandu nay ngatan ni nu hamadi hamma belko e belko hamma belko e cambel hamma belko e fatumata hamma belko nu dumi wada o bandu finde o jandu wel nyaagal saya sawari mo ci pagu kanyi a jandu mo mbimi on galle mudum danata ko julaali safo Sabe hay galbal hata dum waddude hirande hitande sabi sa alamdi ki dum ana andi tas misan bara hatan bara hiyan asijimun yanunun ayanunun ya bara hatan sana dana andi dum ne batte ya hali galbal hata dum waddande galle mudum hirande hitande yando hamadi bokari hamsamba e hamsamba bokari hamsamba e barayma bokari hamsamba e fanta bokari hamsamba e famba hamsamba hamadi bokari hamsamba jando mu ñowo barke e alfa bokari gidaado ardo andudo allah hamsamba kanyum e nu hamadi hamma belko fu mi halani dum en so yaaya wari mi gaajo no dum kulle joni o forri e gaajaate bandu kodo e leydi ndi iwdo nokkuje tinde sanne bandu mo konkur mali 1993 wadiri o bandu ngad mi ton lance wadani to mali pillol nawgol gol pillol ana wara e bandu o dirma e bandu o lata to bandu jinay o bandu nay non nay e fulbe yo sakira e nay nafi fulbe sanne min yara ci kula bambaaji cheikh amadou o dufulbe be nafi kam sanne alhamdullilah mi wadani be ton kulle de mbimi fulbe fa ko nafi ma fu ande hum fu no sembe mudum foti fotata hudu fodu bi etena wadi no annabi suleymana tey hono ko alo be faransi bi etey invite o yimi baytuji mbure goto wadani annabaajo allo kanye ko do mun fu rinni o yima gando no fati fulebi dum malliranmi on dum halaji filaji le tafsir qur'an laabdo mi malliranmi on dum be fulfulde gorko bi o wadan ko wawa woni ga ilamari min du fabe di rabbe gando ko wayi fulebi mi wadi to konkur to jettoji fulbe de jettumi dum e ngana e inna njeya ngana e abba njeya mi naray fay goto mi mojjini mi wadani be ton kasino hollude nafaka nay e fulbe mi lamdi kibe bandu inde debbe e sappo de nay jogi e didi nay ana jogi inde debbe e sappo e didi inde noga e jiddi de nay fu ana ngarde indirede dum dewi e gori fu inde sappo e jiddi de nay dewi tan jey inde jetti de gay tan jey dum de inte mi wadi dum e concours mali dina fula 1983 firta katar nen o do bandi nay wi ete ka bandu o
sa yagiti wi dama bandu nay bi ama bandu nay nanira saabe inde numu jagite numu jagite woni gorko biete dum num cema go num jeya laamu kay min kawriti no ga mofti seware ga kitani biete de 1987 nden fulbe kulli san saabe nay ngarmi bi mo min numu mi hulli ni wulani sakiraabe maade be sanne sanne nay wi kam insha Allah ahula nata nagge kasin saabe hitande tampi mido daral amana do galle am walaare o suudu amadu to amadu sala amir taykibi mo pamani kam sadda nay sanne sanne fa sadda nay yalti fe mo beydiri kam nafa kay andal kanko numu jagite nyande den e lay 1987 kanko woni directeur ODM seware mofti kanko laami khabaare nay ndungu naati gartu me mako mbimi numu jagite mi didi kalna kam inde ma dafa mi pamane bandu komo fuko jogi bambaajo jettoje bake jogi dum saabi sone bambaajo hinni ana bello fulbe tan mallata be ngasata be fu wana bambaajo fe naatu nyaagude tan minan kadi mum ngelnan dum dum bi'al dum ko bon so wadi ko bon sabi dum woni akude bambaajo pullo firoje gala akude madde wonko woni akude madde antum dum pullo sanne sanne tan andina bambaajo sanne sanne tan andi ndi mom minan na jettoje chaami akude min mi wari fami yetta wi sa yettan kam fu yero ya yettoy nay nay ko luda kam halam nay kay jani maami batte nay jangumi nay tinno to nya njatta nay bi mo wodi mi wadanta bandu nay wonan do fu na dum aydan dum andal nay kany e yidi nay nden warde hande kanjum taw tammi fa hande ka ulisu do ka o ma addinya o ma e mali min ne mi dira kulle jabbide de sanne ya ya mamud gul kulle jabbide de woni mi wino on e banduji alul farak fataranki wi walam yedi ubil maghibi man nasal o wi neddo mo be pabo dirto ya barata ke batte goddo gal neddo no woddi sabata ko ba sa walude dum se be pabo dira im ardo anduda Allah o alfa bakari gida o buru ngi o ka fulfulde men de halata o wi no mo bo makko koyngal fayso waani demgal won ko waani o du wi non e yettude mo bu mudum mo bo cholli dum ana walla ni goddal watta so jebo da gidiraago sada andi al qadara gidiraago ma sada reena gidiraago numu jagite mi reena gidiraago hakkude amin o bandu ana wi'e numu jagite bandi nay nanno mi hala nete do ittu momi sabi yoga e worbe laami be kulle mali di ete do ministre d'art et culture laami do bindi e jimi e jammaaji ngeede mo wi'i kam tinno pural ngol lamdi mi mali yalla hede woni inde debbe e sappo e didi de nay ngegi inde naga e jeddi de fu nay fu ana denti mun de inde sappo e jeddi de nay debbi tan ngey inde jetti de gay tan ngey sa alimi atawan hibbi debbe e sappo e didi o wi mi warde hotu dun iwi fa nanga hakille ko wana halaji wamba be tan bi mo min mi tati yalla on nanay no bimomi an nanay no mi wi'in hoore am mi salasatu ashiya in bayna abna'i zamanihi ni kulla tati lay bidda wakati ngurmi o ni kulla tati lay bidda wakati ngurmi o ni bamba jomi fonctionnel mi modi bo bimomi waddam tram dum woni ko hakkete dalili ko kalmi ko kala momi hono dum saba ni kam rawani fu yilade e fulbe jeybe waldu jeje mayo e mankam jeje mayo e humala jeje mayo e siraba jeje mayo da kay mu jaje mayo fulbe kare jaje kany en atere bu mere jaje roban mi yeyi ila jale ni jeddi feroybe fu batta fa fama dum mi yimi tom pullo amadu boma e umaru boma e nu boma e sajor boma dum jale ni bi tengol sulal lamdi mi dum khabaru nay yimi tom pullo gañaaju nay beldo galle beldo gaynge garijo so gaawe ko ajama mu pula ku fu gando to so komban koji to anyama almaabi baabo jaaj faade kala momi mi itti e de no fuje kulle nay deeru fulbe nyimeeni baali e nyimi tongo baali e tongo rongo baali fulbe jeybe bumeeji buneeji e nareeji bijaaji e kaareeji nafooje dum woni won Cheikh Amadou Allah en kany e no Burayma Samburu gal ko baba hawa ana andi tire num jarwaaji no jawraaji e le jallignol fulbe dum do jallignol gotol feroybe kanya ali adu guro ali haman nay fulbe bu mani e budaaji e ada wadda e warkere e nama nawre e yero selli demba
feroy hakkunde kuna e dana hakkunde tomborgel e ñimi tongo jaaleñi jeddi feroy be biimi yiliki e kewbe hen batte faami lamdo xabaare nay yidi e gorko mawdo pullo anawi e koala amadou so taykiri mobti lamdo dirmi e mun kañum e pullo no fayse keccio yo kew andal nay kewdo kemrugol nay kewdo ko hebbe moƴƴere nay dum woni pullo mum biami jaagotodo faami am merata jamete ngayibe so kawriti faami ananata jawdo wandi bune faami resata jawdi jawtodo buge faami ayiata doko nay mo kongol mun jawtata ko o jiimi pullo ana jamma pullo ana joki dum hono jando e bambaaji e so yamadu ampul a joki jalugal e jamaane ma hawri o to pullo jeey koana e kootaka e komiyo e toggel kaadi e boni e basaaji to jiimi ampul alay ampul wi kam bambaaji do ete toggere yuuji do ko toñi don fu kawruda mi fa jaba yurede so woki nata so woki hunga yaso pullo wadi dum en konne nay mudum en kodata so bire kosam jara hakkunde ko ataka e konne hinde kambe jeyi lamdi mi be khabaru nay kono joni en gado be hono ko wi'ete asas arabe mi eta non layli do hunde jodo to fulbe mi eta Yaya Mamoudou joni en gadobe hono ko halobe France biata profondeur do bandu o jodo o bandu nay non kanko momi fuddude andi nande ma yimbe en jokkama famu hibba banduji nay fulbe bi be mi wada mo be kany e be lamdi mi be mi do wara halde yeso bibbe nay cuudi kewdi minati sabe fami lamdo dum e khabaru nay bandu nay mum jagite o gadde tenna joni non mi do wondi do e tokara mobbo am mobbo en hewbe leydi ndi tokora saydou oumarou ba lobbo amiri souk faama andina yimbe o wardi ya be ko o mo ko kany mimmi jangal no joni ko putti mi dawdude abba fami ya leydi yimbe tatu tan yamirami jamma tafol cheikh amadou hamadi bobu kanyum e dursi bura alaba kany e jawal cheikh sala samba kokko do min ko bamba do fakka ka e jamano amin do tafe dudal qur'an Saidu e Belal Boubou Saidu e Nobbou Boubou Saidu e Fatouma Boubou Saidu e Aissatou Boubou Saidu Yen goni Abdirabi Cheikh Amadou Hali gonga mi so ke wa Do noddi pullo durnowo dobi so hakka kam min amiri suka dunkirdo e baraaji mawdi o fay so hokkitiri duyngi a yiyata dumminaare mette e yeeso muɗum o inde mum yo dursi bura alabe pullo nuygal dumba e sarije sarayamo dursi bura alabe hamadou amadou bourayma amadou fatouma amadou aissata amadou Yaya Mamoudou gurdo samba ne do gudde Cheikh Amadou Hamadi Boubou Saidou Alaji modi ketami devete bi amdillahi de dow mayre bandu nay o lamb muy mi yaltinani dum ka bandu o banduji nay ngaten dum mi fuddi no halande ma hotu ittuni di sifaji nay inde nay de inde janay de fu e hore ngodi inde
sappo e goode e terde ngoni irde jeddi de yo meretede de won de nay fu denti de de won noga jeddi nay fu denti de source d'information halan hunde binda sabi hunde fu ko de cheikh amadou mi hala ni suka be ko be kalta ko mbaa windude fu patti be kala ila mbaa windude mi bambaade cheikh amadou mbi wajibi mortundire yimbe none nan hunde fu ko bindata deftere fu wajibi wadde source d'information tuba ko mbeta non hoto wonde iwi asulul kitab layli deftere de dum mi lamdondiri e pullo mo mbi ammi jogi do nay gilla jogi do nay heewa suudan jogi do nay gilla jogi be suudan keewa fe pullo jogi do nay jogori don allah wi jogore jogi do nay jokirete di andam jogi do nay nay di jogi di suudu baba jodi ndoji ga dum woni talarin ko be soko jogi do nay di fay so jabbe ki a jokiti batti mudum tan gardu don fu wasata nay kasi abada bubu sala bubu musa sala bubu inoldu sala bubu dikoldu sala bubu sala jam samba sala bubu musa sala sogo mi lamdondiri e mun hala nay mi lamdondiri e mun yow pujid putto geloji oli putto o janorde kosam donka no ful berew be allu banaji putte dokko o dokki bubaji darnde o buri ful dinga ful darja afa afal ali mu afal ali amtari afal ali hamadun afal ali usman falde tuwi amtari be bibbe nay mi lamdondiri e mun den khabar nay sabi rawanin yaya mamudu gurdo mi pamanay onna bandu asili boggi leydi ndem baba ku yaati en jango yi ko wi'ete ilmul jawi yaa halobe arabu science ngaji mudum en sobarti ala hal nakam alaji professeur en galmi mi mo do tay mi dadima fanano na mala faranshi tandar mi ko jangete ko ka fu mi adiki on so an honta e tarikh asuluji boggi leydi joni asuluji nay woni ko numu jagite wi mi jammira nay jamana mi no jagite ordo bandi kulle gonde nay tan fina nuji mudum en ko fudde mawbe worbe mawbe kali ko wartata e nay hono pullo mo bi amma mi do bondirowo na iso hokka kam libowo doori mawdi so mi wari mo ciare latani nano mudum dongal jom do donge koddi do ko e fulbe rewbe hey de pullo do ko nay darta yami na senge amadun amadu ali hasan amadu ali husaini amadu ali diko amadu ali kumba amadu ali usman falde tan afal ali tan amadu ali tan mamadu ali tan nu ali tan ali to ali usman falde tufi amtari afal ali mi lamdondiri o do hala nay kanyi e pullo mo bi mi fami yabbo galle mun en kuru tan ngimi kefe faana kulbini ana kobi feya ngimi biji abi am kubeje ngimi korboji abi am kulle ladde ndam dimi hoto woni galle o pullo kollami tawmi o mahi garuji abi am kubeje nanmi de tawmi disa jariri ana kura e sudu rufu o watti pullo debbo be tedo kumba amadu e pullo beldo nyaagade nay ana kuru amadu samba umar samba mi lamdondiri e odu hal nay kanyi e pullo mo bi ammi mo jahata ko e nyaago todo dokkitirowo jawdi so jala jaaju ko e korboji gaño so buji tawta morno gaba nete do masangaaji risi nokku masingaaji dalga jammoje ni le fulbe kede jammoje abal jawra afa jaari hamma pullo gura afa jaari hamma pullo jawra afa jaari hamma pullo alay afa jaari hamma pullo digel afa jaari hamma o pullo belto wandi gido jenginante do nay gilla gine to nyaali boccode mudum en dow gite kunyata ko e leydi fe no foti needi o jey nay biete giraaji boyo o pullo afel usan hamad usbubu ali e digel usan hamad usbubu ali e um usan hamad usbubu ali abal jawra fa jaari amma o kaldumi e be e halaaji nay ko kaldumi e hamadi demba sen inaali jungu mudum jare bat batayaagi de dawata fu jaadu mun en wanana geelo di ceygi ooli o pullo durenete biete di cerngi tunduman yi gandoto su fulbe bi e cawnde cerngi ngari gilla cayde mina senge to tufi amdaari jeeto fa leydi caaki to funnaange to fa caabeje nampala to yirnaange to pullo fu faggaaki ko kuri cerngi momtirede caahu Hamadun Usman Umel Sambaru Ahmad Usman Umel Sambaru Kolu Usman Umel Sambaru Diko Usman Umel Sambaru Sala Hamma Yone Noni Baba Kolu Usman Umel Sambaru Sala Hamma Yone O jogi keccu di kew di kew keba e mudum en di hewbe andane keba Ketin itanirade Sambaru Sala Hamma Yone dow hitane wetende 1992 nde kebumi ewoyde tarni tunduman kemi teddengal de nay fa kewi ko amadam Baba Kolu Usman Umel Sambaru ihadu anak dalam dimi kullal may
nokku goto illi kam e xabaaru nay de kalmi haala mum do lamdo defa pullo lamdi kam do lamdi kam do mi haalay mi ronki waawde dum woni pullo mum bi ammi galle o teddi hobbe saatu galangaaji beydama e balaaji mum dum garad saatu duranaama garci yele baba yele santa ka baba humma sama himni gumu saatu o tan gaawe gangotode diina alla ka e toñeede tan galle gaali kuruwi de gandu dum en gañu fu heban torra tayr allah moodi amadu alqadir boori on woni mo bi annomi ni wari dambugal mudum bamako njimi nay puli bodeji fa ci kumi kala bankura burbu natumi galle o tawmi kajjato allah moodi amadu alqadir boori annande honno balewa ni na balewul bugeni natumi hinni ji wonder toba kam kangi buure bodejo bodi fa don ki hejude njiba mi mo cho tanku mo tongal bugi tanani rowal e wolde diina gaawe buule guhi buuli doobi cootan buure wal ŋaalowol ka ñande jenne tayru allah moodi amadu alqadiri boori kañum wonko min kaalde haala nayi ɗo tawmi ɓi galle andal ɓurata ko andude o haali hen komi anda ka fami haala ni imɓe deɓe e sappo e ɗiɗi ɗe kebbumi e nayi ɗe tafon yaya mamoudou gurɗo samba saabi de jaandu juuɗe juumaali e juggol seeka nele jamɓe dumi waddi fa heewi kono joni ne dow bandu nayi mo numu jagite wimi jantano fulɓe fa nana on gonɗenna manami haala nima o wi kam nayi yalla yaroɗo andi ko won nayna ɗum nde kaldanmi e pullo cuuso durgol cuuso duumoygol law cuuso duubiji bellaɓe so ngabbi dowu cuuso duufade ɗo sukki nde duƴƴita sof toñanama mo duumgel e booyo fu dulla ana jogui dubboɓe ñamri turoyoho guilla lamru joɗaki ɗum saabi somiɗe ɗum coo pullo mabɓetake dow mbuɗo lamru birgui garja kaw allah Moussa ka paate mo wi kam nayi yurnoneji tati jogi wonɗo nayi mbiyete nayi wonɗo nayi mbiyete nani wonɗo nayi mbiyete naaw sa tawi nayi a ñamata hen a holtata hen a hokkata hen ɗi nani mbiyete a jeeya ɗum en a nan nayi kañi e jeyma ndesanaɗo ana wara ɗi nani wiyete nayi ɗi aɗa ñama aɗa holta ka hokkata fayi goto ñande fo ɗo wiye ko boni e muɗum en ɗi mbiyete naaw yidu gana nayi naaw kana tawe a nanata ko mettima so naggue ana ɓaadi a wiyata fa nanguira junggo maɗo ko a hewtata so naggue ana ɓaadi a wasata nafirde saabi allah so naggue ana ɓaadi nayi nafirteɗi nafoji jogui ɗo ɗum en ɗi mbiyete nayi mi haaldi ɗum e pullo mon mbiyanmi danejo labajo joguiɗo dalili inde allah damnuɗo huɗuba belɗo dande so hippiki tafsiri tan ilo yalla jaƴisadi ko arɗo alpha bocary suka nde kalmi ɗum e fulfulde nde haalani kam ɗum e arabe alpha bocary suka nende jammir momini fa leydi ndi wowini nde bamba debbo toñi kam fa mbatimi mbimi ɗum wallay so wona fulfulde fulɓe gajantomi mi jammirta pullo fu fulfulde kasi bamba debbo wi kam nde jamma caɓɓitigui ñandi fo ni mbiyatamo yalla wawa widemo goɗɗum na nde henni mbiɗo wiyamo dahirul nasabi dahirul kasabi ismuhu kaɗɗibi kala mu kaɗɗibi rajulun qawiyul lubbi hamma mamoudou ham samba mamoudou barayma mamoudou asa mamoudou jigal mamoudou amadou hamman samba boubou amadou hamman samba boubacary hulay modi yaro laha ila yala ja sadig ardo alpha bocary suga dahirul nasabi woni labɗo dambe dahirul kasabi woni labɗo faggitiru faggiɗo andal faggiki ko laaɓi ismuhu kaɗɗibi joom dawla fo inde mum honono urdini wayi kala mu kaɗɗibi konngol alime wiyete safari haala mum ana wayi honno safari ni miɗo co rajulul gawiyul lubbi gorko joom sembe hakkille so neɗɗo wala sembe hakkille wawata ko allah filani nulaɗo ko fa timma ɗum en tafsirde qourana ɗin bamba debbo o wallay so wona fulɓe gajanto mi haalta fulfulde kasi fewi sakko mbiya kammi yalla wawa waylitinde jammode tawi mi wiɗɗino farugo almami atara to aminto moye ngaro yesso moƴƴo babiraɓe joom hoore mohidande e masa qourana so fulɓe momtiki fa gaɗa missi na taw faru ɓuyo mobbo saabi o pullo wala fuɗɗo mogata e lamreji bamba debbo wi goldu wowama yalla a wawa wiide noon e goɗɗo kasi na tawi mi haaldi e bara almami duwoy nde mbiyanmi ɗum zakiyul zakiyul zaidun zahidun zailul humisasu ila an ibadatillahi barayma almami duwoy
zakiyun dum woni kuppa illa sana jamga zakiyun woni fako zakka allah zahidun woni nefudo adinya zailul ghummi iza su'ila an ibadatillah ito kumpa salam da madde allah bin bamba de bo salamata bonam fulbe jamoji mun en sana dum jamirta fulfulde gasi be ne mbiata yalla wa hay tintinde jamoji jamoji fu am cengi mi da wawi nyande fu jamude ko jamaga on bamba de bo jarbini kam bandoji di mi hala ne tib mudun en halaji kebi joni ya am samba hedo fa ngarda inde debbe sappo de nay jogi e didi de bi mami jeenay defu e hore ngod nay fundel tuden nagi funa gasa wi ede non wore e rewi fu sappo e godde e terde nay ngod nagi fu ana gasa wi ede non wore e rewi fu jeddi godde de e hala ngoni dum wi ete tindinoare sifa fulbe anditirta ka sifa wana fulfulde den ka etindingol de mergol tangoni de ngoni noga de jeddi de nay fundenti rew e wore fuude ana ton kasin sappo e jeddi de nay debbi tan ngarda tawi ede ana ton kasin jetti de gay tan ngarda tawi ede samba mawdo dokke gollo inde alla mawde marowo dima mawdi bi mayo anora mawngo kawde e zamane mudum manawo talibabe dalili sayi amasiya ku isa ali umar abdullah ali ammunu mayo ah dokke amina jawar sey ku sala de nyawti manon amir suka fangi e hala mudum yaya mamudu gurdo o wi jawar sheikh sala hokki min zamane amin o bombaaji fu waka kataf needi o waddi so obi taf tawano kata kidu sabi jawar sheikh sala de min kaldo to rawani so min bayrondira de o wi kam yaro joni mi hokkete dokal ngal mi anda yalla do wawi jammude jammoji potoji mum ndem warde joni jammoji fu de mo dimi tafo mi am porraaji o wi kam mi hokki ma dudal qur'aan mi ma mi yalla dudal qur'aan non ngada mi do to ngada mi waddam dum kay woni golla mi wana joppo wodum sabi ko golli hen ko nafata yimbe so mi dum buri so ma yi ko katorok o yi kambe ka njokete do nyaada fu kana so an acci be galle mal ndi wa mi so am jam bamba jo wari fa jangine qur'ana fi dum lo so njaadi sari ali bandu wana dum tay fi do dum dum tay o wi talibu yudo e jungam fi eta bi adum dum fay so bi mi don de ndi mom hey samba inde yonkiji njala yotto jama fu immo lamne ko tiide inde Allah lamna min ko andu mi erjin nga wala pucci lobbi pucci ko kata gam sey waddo talibabe won wawa janginde dum be jande an jogi do neddo ha sheeda kemi oni kebi dimi wawa janginde o yi dum do wawan sumin hokima nyaala ni ma won ko mi neddo karso dirno so samba mo bi am ni kaabi pawni ke maaji mari ngataaji jeemi panani fulbe gurti jeyki sar wusin ko mi dum pardo ngarde passa di suudu parama tattiji ina sori sidi mamadou wadi baadi kanne pulam pam to tagum sanne fu sawtu tadum mo samba samba bintu rosan di risa amul samba samba yaram wodi samba asan amir sene wana won ko kandum e gorko rawen so hokki kam basu o isa abdi basu o wadan jawar sheikh sala tagi ngur salli hokki ko ni jodda do makko fu da wawi jamme jangindi le ni fu ko na lamdi ma fu al nan dum sa mi do ngur salli o barti bamba do nyaago yoda sana ti afere saga kan hal suko o jadde ni ma nana jawar sheikh sala amir suka awa barkinde da tato tambi ma min jamma tat Sheikh Ahmad Hamadi Boubou Said Alhaji Modi kany e Jawar Sheikh Sala kany e Abdul Hamadun Ahmad Burayma Ahmad Fatima ta Ahmad Turci Bura Ala be kan hala o jadi wiide Jawar Sheikh Sala hokki be ko bambaji fo kaka zamane mabbe o taf joni ni Sheikh Sala suka e Abdul Adama kunti en ana janga tom fatabi millata Ibrahima watabi millata Ibrahima ani tabi millata Ibrahima dinan ayma millata Ibrahima ulbal millata Ibrahima ni foti le qur'ana goddo wala to sumi do daggi ngur sadi mo o kam o tan an le gisaram de jum tamir wa jangi
ti bandu o oga bangi dufa hande mi bambaji seko amur cagal mudum o yara asikula min de yaya mamud gurdo samba mi de nal dangal do dokal ham samba hamad bokal ham samba kanya nu hamad yama belko nal dangal na yaha i jungo makko kanko yaya mamud gurdo samba alaaji di yoga alaaji kebaadi e pembo kawo pecco kado hoore mum karoto do kurwi kaalo xeybu kanan ka kunde tumbu kanye jenne kee den de debbe e sappo e didi de ko jakati mi haldu de taay Allah moddi amadu alqadir boori ham sala moddi le yetti nan taay muyi kam yaro ka do hala sami hakude alfa sambur ko durse mu woni maami fulbe be mbi ammi ndawli de gelle ngeti di golle ngowini geeni guhi tanira be gesal jihadi Allah be adara to amin to o yakude alfa sambur ko la do kany e cheikh amadou ngal lamdo gal wadi de cheikh amadou watta society ji e leydi dinde ah kayna mi ndi mo yalla tawi cheikh amadou wadi society ji society ka ala tuba kun kore ko wiyata ke tuba kun kore faransi wi ete mi minan kam min anda tuba kun kore ni min biata nanu tuba kube min andi ana kawrina kali siji kanye kulle ngada bitikeji kanye ko ete compagnie ngaji ngollira dum ete society o cheikh amadou wadi no society ji leydi ni o ndem gal do lamdo gal wari hakunde lamdo gal nay hakunde cheikh amadou alfa samru kola o wi kam an inde debbe safo e didi ndida o wi de inde keban de jedde didi non ayopi inde no gay njalmi o jali o andi mi yoppay inde no gay godde de fulbe jida kale de woni de fulbe ana mbay merdude mer na gefa kala ko ngewoni tinde ma do tawe anda an jodi do fay to apullo kana tala do yotti do yotti do enay nana dum fu falam na cheikh amadou amadou bubu seydou alaaji modi ko tawe leydi fu moddi nani fulbe bibi tayi do ga fam fona cheikh amadou wadde society ji leydi ni o wi kefe ngadda kolje sab mi wadda kolje didi o wadda kolje joyi o wadda nagge il faut di kawra edi ndurda edi nafa pullo edi nafa jomira ma jono ngarata ndi mo dun sewre wete sewre ka batte fulful de kalde tenam o wi dum woni society wi kali si dum non jomu jinaaji mum sappo e jom millionji mum joyi e jom mila ngay tati kany ankal ndata ngal o sey ko amdu wadi society ji le dindi nay o wadi society o yowi sarja nay du do nay bal ni kam gol babu wol mi ka anni yaltinde dum kany ndu le sarja nay ka dum sabi so mbi mami yaya mamadou gurdo wajibi bandu medem bandu nay o o hibbam bandu ji nay goto o numu jagiti ete goddo garo o inde mu dum jogoto e hore mu batte numu min accondiri mi baman nay bandu o wi kam wana kanko ka yettede o yidde fe nay jatte tan nay tinne mo yidde amir suka ko nyallu dara wi kam soda ne ko fumi halani ma sayi jando e bam ko coda ni jabi so mi de jokki tato sayi be kodi war tato riwo be sadda tato merde salminoide tato be sene do yeyi kodi war salminay dum en ne ban salmina ka galle mudum en no woni amid umar be wili e boka bubu ni jando way ndawra na kam ndawri den ndawra darto tiko ngenya huto teddin source d'information on bi dato ful feroybe be darto dato bi momi fulbe fu jaleñi iwi dum de jaleñi temedere e noga ngalti fulbe nangudum nanno jaleñi bi fu jaleñol ngol tewto ngol tabur mi yida na tilsi nay be ka donki en pucci kewa e mum en nay tam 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 tagi dum sabi du so adori mi sifaraade fulbe nay tabi rowani mi yaltinayna bandu kasuluji pucci e ko dina fa te ko annabi ji wi fa yotti lam do wato wi pucci le qur'an dum woni sura bi ate kawal adiyati dabhan yewmi mu fulbe nanata hala mu nay hani adade sifat mi ci timi mi do jogodi e numu jagite fodon mi hala ni mane mi den kire yimbe himbe arabu mi hala ni ma wi'i walam yaddi bil maghribi man nasab mabbe ballondirta yeborataake batte goddal nu ili directeur am odem ceware mofti dum kanumi kasin sobarade sun barkidamo ba ande gidam goddi dum norsinde do parti
hakimin duko latin bambar shekhu am ndano wi nanno tamma seroy be cinda nanno de jettoji hikka fa adina fulbe fulbe tamma kambe ardi fulbe mbi momi jew wi kam nanno sa indi dannay indi dim fulbe yette tede jallo kalna kam ko woni asulu jallo kanko tayru allah modi amadou al qadir bori o yisa ardina sifaji nay ardina himbe tede jallo be mbi momi ardinta min billondiri hokki kam dalil hala ni kam ko kulle tin da fam de san kedi do bandu si amna hakile mudum fa fam sabi o do bandu waji bi babbam babba baru babba baradi daneji babba banyaji nyawndo todi babba warobe nyaagade babba nyambe nyamaale janna sam tafa biltade fu mi yino gew o mo dinira mo jitti allah tolo bo golle dum do lobbo amadi bobu tamba lobbo waji bi saydu umar ba lobbo amiru suka gew waji bi mi hokka hokka dum hen ala cheer kono keddi do bandu o siamna do hakkile mudum fa faama ko taydu allah modi amadu al qadir boori furi kam so himi ardinira fulbe wi etede jalde mi sifo do be nay mbi mi feroy be wi etede sidi be sifo do to mi enay nin do e dalil kala momi o bandu o jamtata dum fu joni yaaya ka e ngaran halde dum bandu nay do mi yalla ni man nay dum woni bandu ji kase tingaji nay ngatten mo wi kam nenno hala nam ko woni jammore jallo kala na kam inde jammirteedo jallo kala na kam ko sabi so jammira jallo kanko pullo adi do jammirede jallo kala na kam hitande o jammira jallo warde hande jalmi tayru ana andi tawam mi dabbi ki do tawan tan ko wor tongal bugeta nani rowal buli dobi tan ka bor tongal gawe bule tamburi o ngala wakaaje nyande jenne tawan du ka fami gajoni o wardi o andi min tarikh kam min jabbori ki do bi mo mi wi atake jallo halaji di halaji ajam ya jalla wiete nanno jammore de wana jammore neddo feydu sako lato jammore pullo jammore lam yalla wana don darata na tay dum ne tawi dubi ujunere e dubi temete tati e dubi chapalde jena e dubi didi hik nden woni ko pullo bi a pullo nden woni ko pullo jammira jalla halaji leedi ni di mbayliti hala ka so warti jallo jalle ni temedere e noaga jalti e ben don on darata fami hala mi ko do jugolo ko na mbayi fey amel jugay dum woni ko kubata ibnu yasir nde be galno iwde maliya so be ngarinde ndi mo fulu ana illa yeso denno illa taruki batu aka fulu ana sabi yoga taguji fulbe fu ndi mo mi jew ko ni misdab o do woni misdab mi dala arabu mal tuba kun kwal ndi misdab dum woni ko mi to preuve mo anditi ndi mo mi jew ko ni misdab yoga taguji fulbe fu lay dewtir metede tawreta jeya taguji jeya di tawreta dine fu lay arabe keddi jeyanga fi kana fulbe jeyngi mali woni ko sabi su mi nayi pina e gite kefe mudum en pili rete jeddi jeddi piloji hagaño kiyete e lumo so pile milioji kirto jala kawra ka fala batal nayi pili rete di jeddi jeddi mi mo mi ko sabi su fulbe jeddi jeddi paltorto sewre ne fulbe pirtay adindi tawi ne jeddi jeddi tan paltorto sewre o wi kam hal ko no mbimi o tagu ley tawreta woni mbimo mi ko fulbe kinata kana jeddi so ndawa kana jeddi so kurtina kana jeddi so paltoro jeddi ko bori nden dum fulbe paltoro to faja on nay ko buri dum dum poddirta jeddi di fu batte fe den woturu no batte fe den jokkoru fe den siwa turdu ndu fulbe ndeta yaaye musa musa ne den andi kanyere nana dewte rewi etende tawreta dum sabi su fulbe korsini jeddi dum sabi su fulbe korsini sappo di jeddi dum sabi su fulbe korsini noaga e jeddi dum sabi su fulbe korsini di dum sabi su fulbe korsini sappo e di dum sabi su fulbe korsini noaga e di neno ko buri hewde panode fulbe e faanda fulbe fuddo yaade bi mom di taguji lay tawreta jeya fulbe ana jeya gilla yeso tawreta ka mbi aka pullo kana de bi mamine de mbi da kam jammete do jalla o jamma jalla de ugubati ibnu yasir noaga e tati hijira annabi jo kisete do ujunere e temede nay e sappo e tati hikka o dubi noga e tati tan dun hebi ne fulbe mbi eta mbi eta fulbe ne jolata so kerta magharibi dum woni hirnaangi nden ko fati hebi biddo tay mo nyaagi no kidum allah so wi alhamdulillahi allazi jalla jalaluhu jalla jalla o dum rew ma gomnudi cukale ngel ambi dum jalla kanyanka allah ni noddat suko onde mawni ana yahade du hinno ana wi e jalla jalla o woni ko warti jallo o wanyiti masal ngal huccu caggal yalla na certa e jammare allah nden nandinata ke allah
hono no karfeje kesse jaltiri handen jangeteede fulfulde e min kinnimi den pirta yoga e bindi arandeji di miden gada hen bindi koddi batte fa fulfulde do heba demgal tawe wortondiri e do qur'ano tawe wortondiri dali tikere wortondiri dali lutal fa fulbe du keba kali bol kesol non mo heydin tiniri wolide de o jangiri dum jallo bi mom dum won jamware jallo de jallanino allah ni jammetedo bi mom ko tabi so on jammira jalladu on diita wi'ete diita o du wana inde neddo on dum yo andal on saatu mo rimete o tawi gorko bi'ete do gubatu o mo timi o ma jangina dewtere wi'etende uddu nde dunke en luqa sufiana andi nenno ko wi su ko o diita ko dum woni ko noddumi ko wari data jon ana laato mo noddumi noddandu am so masangal fuji diita ana laato mo noddumi o duuta dusuko ana wi'e ko noddira saabi mum ko dum durngol don inde durngol iwi den tay fulbe kala e fulfulde mi yala ka wardi dum fu e do arab ko ma fawi so neddo yetti dum sa na yi bindi jeewa dewtere wi o reda awtu rabbi daawa da awtu o woni mi noddi o wi o noddi allah batte biddo biyeteedo jalla o allah o noddi allah biyeteedo jalla o da awtu woni dawtu dum o wiri suko o diita lamma ataabi diwa nde ko noddumi ko warinde ko nodda ko woni diwa nodda do diita mo noddumi o diwa ko nodda tan nangay fayno diita mo noddumi o fa qultu indi duwa o wi mbi a ko woni ko noddirmi saabe mun ko anano ko so masangal turi fu wadi ko noddira saabe mun ko durngo o ndardi allah biddo gorko o woni mo ndari o dum o wiri on diita batte fa dura dum do noddiri dum ko durete ko ana bangema ko dum wadi suko o diita ko nodda ko duuta dum wadi inde durngo durngo nda kalmi dum de mbi momi dum so jokkama banduji di kebata no jaara dewtere de batana yaara acci famti loy wadan dewtere wonde bul allah modi amadou alqadir boori e boori amadou alqadir boori e allah amadou alqadir boori e adouramani amadou alqadir boori haami amadou alqadir boori ham sala modi ayya nenno a jaati yaaya mamadou gurdo samba bandu nay o e ngaran halde mo joni ka faami mo ina profondeur mana ko jodoto e makko amir suka gawa ni hala ni on halaaji pembo o kawo pecco o kado hore mo karoto do kuru wi kala o gaybu kala ka kun tumbuti e genna kenyi so anani mi wi bandu nay fu nay didu andom batte cheikh amadou horti ni nay be fulbe sarya fu pawi ka do nay joni fu cheikh amadou yobani dum fulbe ayi mani cheikh amadou nane jimi bi tijani amadou saidu nodduno al alima danejo be ter alfa amadou am barka majali suleyman musi mo wi dum ci wanam alhamdulillah fu way yimbe alhamdulillah be fu indana kam dum alfa amadou am barki wi wodi o sufi alhamdulillah fu e do arab nyimre bu etende bi alhamdulillah a jimi mo dum bindi tati ada wawi mandi ndi be fulfulde tam sabi kulle cheikh amadou fu wi on kalom bindo so mbaway kalon nan bindo nan fu pati puddo na mal ada wawi alde bindi ada wawi mandi ndi be fulfulde di fu arab ada wawi Alhamdulillah hamdalahi wa ali wa masdur jabahati wa miftahu ay mi yetti lam ngam jodorde amde do pimmi so julmi tukkuno tide amde wa fiha fati hamdalahi qawm kiramun lam yanalhum kulli sayyi woni tatteji hamdalahi ifu teddu worbe non woddi be jani wa jaddada sunnatan fi ami sarjal amiral mu'minina bi ghayri maydi mu wulintini dinaka lay ami sarjal mu ami gordi allah ko yetti fe do woni bi alhamdulillah abatinne jangudi e windude fa ande cheikh amadou mi bamba dum dum kanko woni gesa men min dum metani cheikh amadou wudere nana alfa samru ko ala do de lamdondiri e cheikh amadou hal nay woni cheikh amadou yalla hebi ngodi kulle jeenay gonde e hore nagge jeyaade inde nagge Allahu akbar won neddo mo bambaado ana inde joni fu wi'ete batte joomu hokki mo nay faake yimbe sakiraabe nay ana e leydi ndi mamoudou yaaya mamoudou gurdo sam kaami halino e leydi ndi halaaji didi ni fay shone an jogi bure fa heewi so kay kam halta bure de ni wi ay jogata ko buri mi halta de mbimi
so wana ko mo sey ko amadou hamadi bubu sey laaji moti noddi sabbi ko onon da fo tottan gi mum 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 dum onon tottan darje mum dum gawari ndo mi wonen no yalla sey ko amadou inde nay debbe e sappo e didi kany e noga ciudade de hono pamlete sey ko amadou wi ko dum fu jomum nodde o winden no yalla wana sey ko amadou wi ama alima na ngardata alima lamde ko yeta anda Cheikh Amadou wi mo lam subhanahu wa ta'ala ma minna illa fi maqami ma'lum hunde fa jogi do daruto alim an jogi do haadi o wi ka fa kullu alimin yus'alu an ilmihi jom andal fu andal mu ngalandete nodda na kam pullo mani jo monodi don pullo o mi orna e mamun taf mi da andi do jomum jodi mi da andi kany anay na keddi yo sakiraabe mi da andi ko mo jintini o mo noddi mo yutunke nay wara halna mo inde jeenay gonde hor nagede nay fu denti wara rewe misil raki on pullo fay goto tafa kana pullo mum bi ammi jowo so to nyama gilma todo so to lama jobbe no golleji so ummanama e ngada ko lo umar pullo no yum le galle pullo ko ala te mamudum en juwi sahabi nyande belal habibu be juwi so be kibi juggol koodi be juwi so be kibi juggol menko be juwi so be kibi juggol bari be juwi so be kibi juggol aljanna Di njuso be kibi juggal nelbi pullo kol pullo ji juggal njari di di njuso be kibi juggal gayi di njuso be kibi juggal ngabbu to buuli di manete buuli doko nori buuli buulo jamaji so jaajanaama belbe jamude tinde durobe buuli jaalali pullo fabbata e burbu fana kul ko so famrali pullo ko ala pullo hamadul almani pullo kanko mi sirriki mu on jadi o bandu fa tawe do maado do o tewtete tan tewtumi yaaya mamudu burdo samba kulle kurde hen en jonaali firritinde dum ila do fa jotta yeden nam to concours auto firte mi wartira dereji di nyalta do maado do ka bandu ngite o ma nana arande do maado tati keddi di fu jaldo do Allah jadi nena defu ede indo ede kollo jeenay gonde hor nagge def de nay fundentu mum nagge wor ere fu adu yoro sappo e go ana do terde nagge de do terde nagge woni ede indo ede kollo de do terde nagge ngeen woni wana e hore tan terde de fundentu dum nay du fundentu den sappo e go inde jeddi de e tintinore ngoni e sifal neddo mero o e demgal mum de inde noga e jeddi woni danay fu denti wore e rew fu ana e lay hen hey wayo hulbino jippo sante sefina goddi salibe sabo toruji darna dina cheikh amadou mat bobu sayyid alhaji modi wa cheikh ko jangi nay fulbe kana ma jabay jangude na ma jangay fa waaw koboro kontango yamere ranere jamal pelu gumo do noddi bandam e duubi babam e hawju bi babañu am yidi bayto bayto kam fu ballo am somi hebbi ko naabi babba cheikh sala suka e fatuma ta ayuba ayuba madiyaro o ila duubi mudum kewali jude na kubba damal mun ana saata gila duubi mudum kewali ana durono ye dimaaji gomon daade di ngarta gila duubi mudum kewali durana ci fe gatti gila duubi mudum kewali duko nyama kala en iwata e noppi mudum fe gila duubi mudum kewali hinni na duka ne jime so wadima duko gelodi ayyuba ahmad yero kadi modi baade gimbal anaade hitande etende 1992 nde min wi'a ɗum waasi dullere waawi dul so mum walɗi duumo yooji wari konniɓe muɗum dukkuru kaaɓi mbaali doƴƴondirde e ley ko gummu ɗon ɓe duƴƴo ɓe erɗi ƴewɗi ndubani joom suudu mum koye gafi nduki e duumaare mum taali baaɓe konndini duɗɗe damal mum baam mum duɗaniki min duule toɓɓiɓe duŋaaɗe allah he dukkuroɓe wiye pullo bate ayuba amadou yero Thank you.
Mama Hamsamba, Hamadi Bokari Hamsamba, kanyi enu belko, kanyi enu Hamadi Hamma belko, ngatana bandu o nu bokum jallu be mango. Nda arande de misi kutan suwi awa kampe ngatana bandu shakira de nai, ngatana bandu nai. Lamda de sonana, anataida nene doko famali. Yoni mitawi jaka yaya, mamu gur, samba kanyundu, kanyungoni siki genu gar, o fai goto mabe buradu nenei. Jaya dengan isu jaya maju jaya dengan jaya burung pulau ejan dulu ada kima yang sampai sepuluh ribu ama jan dona aja. Jadi bandro dani yang terjadi ini bandro nunggu jaga kita oh jaga oh happy oh ya kita insya Allah. Bila rafa ini cepat dijek di naik di full ande. Anak bayi jauh ni hono emfuri besar lah mau anilum emful behal. Anu rufu jati lam dona. Fad ambar desumi sir sir tati di bandro jita di sir sir selam dona galgal. Nyal ni ful be lam di dum be de leydi ndi de nokuji din tanay jiwata so laato fene kanyu e jando jangu so waawi qur'aana jaba do jawdi ndi teendi nay jogi do jam faamin kaami nanay ana jaho e god ko mo hokki kam ko wi kam dun jiwata jawdi abada faata e hunda ko ma tawawa indude jawdi. Oh, woni jeya da jallu be damme mo jalataake su nyaami nokku jalaalo njaba da yawtata Abdurrahman Sala kalna be bi fu hala bandu nay o so Allah jabbi so mi reeni de nanan kulle debbe e sappo e didi gonde e nay de lamdi mi leydi ndi joni de so leydi ndi haalay mi haalan. Pecha de hakunde nay so pecha hakunde terde nay pecha hakunde dewi e guri e ko nay fu kawri hen pecha hakunde ko e kany e demle yimbe merobe be kany e terde nay de pecha tati de inde de sa poy di pecha ji fu yaya mamudu gurdo mi hala ni ma ko di ngati warde joni duubi ujunere e duubi temete tati e duubi jabande jeenay e duubi di ndem pullo fuddi wiide pullo e fulful hala marka be kanyi arab kanyi jillondira so wada fulfulde dun afami dum do bimaami tita indi mudum dun afami dum do bimaami turugo pullo ni ta pullo dog sakko e nagge ngeko sak o wana sak hal arab hal marka be kawrina don sakir sigir mana nyang so nagge nge dogi ala garbi fu o wi do dog nyangita o woni sakir sigir sankari du don jamore mudum de honta ta so usi mudum de de andama be ngati le yen tobere ay hala ka walda fu ta njom na halda no neddo walda tobere de wala ko salati sankare kana batti hala markare de kanyum ana yaha e dow tobbe sakir kanko ko wi to bi do dum sadi so yimbe ana nana abo ana jaho bi do sakka sakir so nagi nge to gi fu yar dum dogu nana yimbe marka be tawi leydi toro de kinna ana mi o ma sakir so ngi isu ko dum woni mana jamore sankare hono no ci farani mi tayru Allah modi amdal gadir boori khabaru di to woni ndian warde joni ko dum hokkata yimbe andude dalili gonga dum duubi ujunere e duubi temete tati e duubi chafande jeenay e duubi didi ni ni man de be jollata de hijira annabi ji hikkani hise duubi ujunere e duubi temete nay duubi sappo tati nan non de be jollata de duubi noga e tati non
nden pulaku joli duude maani so ketta leydi magharibi dum woni hirnaaji joodi de leydi toro kanji leydi mande leydi toro be adi joodaade so wanaade adi ki joodaade dum ete bayra wa don joli tokkel non nyande den ko joddi ni be bayra wa do du batte fa be kebano be kabro leydi hirnaangi ada du du di tafon ko ketta nam yimbe fa jeewa hono ko wiete preve duubi ujunere e duubi temede tati e duubi cagandi jeenay e duubi didi etule yen duubi noga e tati a tawan dum heddi duubi ujunere e duubi temede tati e duubi cagandi jeenay e duubi dum dane ko dum woni tabital mudum won wiibe ne fulbe jonata de sayidina umaru laami haramay sayidina umar won wiibe be joli ana wuri kaande be tuubinte magharib dum woni hirnaange so be kootande be tawta yebbe be tayi maayi yoga de mbiinde be ngarta de do tawi sayidina umar maayi sayidina usman laani kanyum wi metti non sappode sayidina umar so usman jolni be wi be naata nil misra be ngara be tuubina hirnaange dum ka sa neddo tefi dewte tarikhal islamin alislama ko narri magharibi fu yi an lay hen dat ok nan na sayidina usman e sayidina umar do jeweten nam yalla hono sardi ko kudde nam onahi sayidina umar warama hijira annabi je dum inoga e tati e lay lewru lay den gorko bi etedo abu lulu di makir abdul maghirata ibnu shaybat den wari e lay misidi julede bete nan ko hokkata neddo tajorde de hijira o hikka yo dubi ujunere e dubi temede nay e dubi sappo e tati dum hijira annabi je woni neddo itale hen dubi noga e tati jaw ka do dum woni ko pullo fuddi de pullo dem be gel be kedi ga hirnaange nay be jogi den di nay godu di hande di ngalde ko buri yewde e jawle mabbe dem baaji yoga taguji di be jogi dem fu taguji kaydi dewtere wi'etende tawret sanna sanna jilli mawdi dum saagi so tabital mabbe ngal fawa yo batti tam batte yinde sahabaabe so wana dum sa jeewi fu fanode fulbe taguji fulbe golloji fulbe fulay tawreta jeya yokete dum do dalili mudum joni en kali fulbe ko buri yewde je paltorto nay jeddi jeddi paltorto baali jeddi jeddi paltorto be ngada en korboori fay sa amon goddum cangal tafon so cakito da ngadda jeddi di nal ni ma batte fe en jokkoru ci wotul ndu ta ndu fa hande fulbe be taadu na yaayi musa batte sa alimi jeddi e mayru forat sa alimi sappo e jeddi e mayru forat sa alimi noga e jeddi e mayru forat fulbe be taadu na yaayi musa dun hokki en andude yoga tagoji fulbe fu lay tawreta njaya nan be ngodi gilla yeso den kono ko fuddi wi'ede pullo dubi ujunere dubi temedde tati dubi cakandi jana e dubi bamba do dum dem fuddi wi'ede bamba do yo pullo bahajo non nyaala ni ma e leydi mi etendi karta de be kebi baati hakko ma be kambe ka nanke magharibi bi'ete do magam simara o nyande den jaale ni temedde nay periton iya fulbe be yalla hono itti tan nam dabaaji di tinde kanan ko kambe be remobe be jodi be nyaamo be bonno be saatu fu be non jom en dabaaji be be kimbe be kirse e be ngadira yewtere e be nyaama fulbe be ndi yalla tan ko dabaaji di kirse te fulbe be ndi kany en kando ka tan itti daba tinde jodi le ndem so ndo bi tamat be hawta tak dem be ngari be ndi kanan ko o nyaawnaati ko do ladde de daba fu nyaam dum wata be mbitti dabaaji di fa hudo nokku maani nani ton ka mudum ko wala nyaw dem be edido ete yone dum sa bi so fiobe mabbe hoddo bogol gotol den dum woni molaru ko wete jurkel dum sa bi so anan fiobe der wiete de yone so fuddo kurtimi yone do nay mabbe payi sanne goddi sanne de be edinde be kebay ko be tewtoy ko egul torri nay di faande egul antoro nay mawdi faande fay suudo fiilo ndiri nokko so pullo yidi dondude dabaaji di to tinni yomu wi an dabaaji di karta do na do neena no ke ma andude taguji fulbe de lay tawreta jeya da ande alfa samru ko ala do fuddirani mo sifade inde nay de bi denam de kanko cheikh amadou amadou bubu saidou alhaji modi so obi gorko mawdo pullo tinni de society jamdallah fu yi nyane